be sehilabe musibbe teddube on chaminama goto kal ido modum e yottode mum min chamni de nagal bandirabe jogorbe yeboyde godo ayaw men mo nange tv senegal tawatengo do en der wurmete dongo madiina gunaas ko de fofu mbadon abone mbadon sham mbadon partager mel bandirabe julbe e dentangal faldo way wonde mbadum naftrade sabi odete video gonde do ko nde wurmete dongo madiina gunaas no funnange wuro ngo heddi kiloji didi wal tati hakko dum en ges tiar no wete do faba noko goton do en wiye juurorde ko dokko mo ganduda ko jamanu sesraje din sagalaj mo seyd won chairman mawdo e on saha be jahanno nokkoji gure cincaje dande mayde haato takaji madannoto e on saha to be ndawonno e be jofta Allah wadi wadi saha goto kanko chairman omo yanon kanko do yadino wonde biiko en wiye joyrat on non ko binen Maryam Seydi on joyrat non faawngi e lawol he Allah wadi non wambunoma ko beret nen suwadu Allah wadi non debe ngari ha do e odo nokku mo gonden e on saha ko 1939 1940 on jamanu e ngande boyi e on saha kanko biddo debbo bi cialu mo seydo o tajido do tajido non wiya juurorde cialu mo seydo wi ko nokku juurorde yo feewna ha feewa wata juurede ko dum saabi nokku wiya juurorde wadde non cierno hodiri wonde goldo lawol ngol ganda ko gartigol so daka yonti ko don juurorde woni onji ladde de ko nide ngoniri woni dungu woni ciedu ko nide ngoniri kanje ladde de eden bilti torkal ma sha Allah kala bandirabe juurbe gandudo oro nokku famdo oro nokku wirtra ko do yaha artaka de yaha taw juuraki do wadan do fate labe nay salatu fate labe sappodi ko nokku mo ganduda barkindo ko yam rocien mawdo ko nokku mo ganduda baddo fayde san e juube kala neddo kala haaju mo jogi ko way wonde kala adran ko faare l'islam ko faare mojjer ko faare jokkirandam so ari do o wadi do fate labe nay salatu fate labe sappodi en hasi Allah nawna haajo humto taw barke mojjer wonde don de sen bi tiraji mo saydu ko goto ganda e nder aduna kala e nder afrique nder senegal mo ganduda yi aduna ko tan ujunere e temedde jenay tengo rengo 1930 wuro men cikkitte kanko tan mi seydu tagal nde wadi jangde makko en ji o rewi e nokkuji kewdi gila tere makko to rewi ha to jangi gila cien yorbal woni don seeda 1918 tagal bindu cien hame baba talla ay ndo gayni jangal o artin hor fonde tagal mo o yehi ngam yilliyaade serembe ngam yilliyaabe mujjibal ngam yilliyaade jiyaabe Allah mujjibe o yi kolda be cenu matoure ko don foti cenu Ahmad Barrow ay mo bur tagal ne nel imri Cheikh Omar foti tal wonde ya yido jiyaadal do tagal buro benni ton te medina elas en jinde yotti medina elas cenu sit a tal ko biim hok tek a leli ay woni do ko tan ma jabbiimo bismiimo biino bismaatu ay nokku sona e tan kura ndiyam cialal alhamdulillah odo saha de ngede kala en tawe en wuro ngol wadde non su yama madina gunaas biyan daka su yama daka biyan cialaji mo seydu hande o Allah lomtini bi yiko en wi'a cial alaji amati jani ba yalla jonno ngurnda makko ko gondina kanyum yi aduna ko tan do kolda ay 1936 o be biya 35 wadde non en gi odo saha mo gonden madina gunaas nokku mo gonda timmantaw duubi temdere kono alhamdulillah min sa yetti wuro ngo hangadi ngo yaaji ngo mawni tekat Allah wadi fu ko diina bol wondo diina labdo cer taw tan mo saydu rutte jomigo ko ra ujere kemede jena e fadde jeta 1980 tango cer mi so rutte jomigo dawo yati adon wati non den e joni ko dubi chapanay didi non ko jinda wadi ko video dabbil tan ngam samene bandirabe
e juurade be korgade e hollude o nokko barkede o nokko baddo faayde kala e bandiram juurude mba wonde aduna garddo majjina gunaas hor ruttoto wonno taw namdaaji hoto woni juurorde ara juurodon wada faata labe nay tratta tappo din nyaago dendangal hawti mum nyaago alla nyaago dendangal jube kala e kubal bandiram se labe musibe teddube min chamni on min juri mon min dokon arga sa haji goddi ma min garkade to allah allah hono ni en ko faate gede ko faate madina gunaas min jaato allah jabi to woyndu adin asede madina gunaas min jaaton to lekki cheke do wirta cheelañu seyd adi rota do bagas mudum min jaaton to allah allah lamdo den gede ko de gede gal bandirab selabe to kallagal to do bangi danga tv ko muslim abu cham maccu do haji mum goddo haldi mon ko almudel mon amod sambolo madina gunaas barko aram sar hando ferane allah en tayende to dong madina gunaas la sifaw Allah jarama on jarama.